bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe ayaw Piindi TV on calminama salminago needi e salminago teddugal on juurama en ñaaguima Allah nduɗo lew koakandu gonɗen ndu puɗɗoɗen bisimillahi yen jofnir alhamdulillahi ko rewa Allah hewde famɗude yo Allahu lamɗo jaɓanen ko tata feguita ko suuɗe ko feeñi yo Allahu lamɗo yaafo en garta yewtere men koɗo galle nde ganduɗa en mbayino ɗum wadde sababude haajuji kewɗi ɗo e Piindi TV eɗen jaɓɓi hannde noon goto e mawniraɓe goto e yimɓe leñol ngol gila hanki tawi wona hannde mo Allah hokki fartange juurde balɗe wonde e cellal duumigal yo juurde en balɗe yo Allah lamɗo waɗanen ɗum woni Abou Malick Thiam mo aali wuuri Abou Malick Thiam kanko woni koɗo galle kanko woni koɗo men hannde eɗen ballodira ga banggue ñamoga e ɓimen seeɗa men ba Mody ba mo décolle taweji en jetti Mansour Sow wonde mum to banggue kaɓirɗe ɗe e musidɗo Siley Coyel Fall e Alassane Sollo leɗɗo konno ko adi foof Abou Malick Thiam calmina bandiraɓeɓe haade men nadde mundi yewtere nde ewa Aboubacry Siddiga jarama en calmini fuutankoɓe ɗo Fuuta fuɗɗi ha ɗo haaɗi nde wonno en ngala so wona Fuuta en calmi kadi leñol min ngol kamɓe fof ɓe jettama ɓe calminama dendagal bandiraɓe o ko Abou Malick Thiam a jarama ba Mody bisimilla noon bandiraɓe amtuɓe yebde ayawa habrirde Piindi TV wonani en belamma hannde kadi ne artude yewtere wiyetende koɗo galle taw kadi ko yewtere nde ngannduɗa ko wande fayida hayso tawi kadi wayrino wadde mataw ko golle tan saabino kadi wayri wadde kono tan huccidirde e jinnaɗo men taw kadi ne ko ceerno men e banggueji ɗiɗi kadi cowdirde ɗum noon ko belamma kadi ni wiide bandiraɓe kadi yoɓe jarloɓe jaafo yo Allah rokku en kadi ni gaynude lewru nduɗo wonandu e alhamdulillah en calmini bandiraɓe kala e kuuɓal baba noon ba Mody ba a jarama golle ɗe peewi Abou Malick Thiam ko ardi foof no ba Mody hewno wiide yewtere muɗum nde ni so wiyama hol gonɗo Abou Malick Thiam holko jabotoɗa Abou Malick Thiam ko ardi foof Aboubacry Siddiqui min jetta Allah min jettima nde darde nde dareɗa e fuutankagal yo yaaru yeeso ane hamme Amali e Baba Mal emin gandi sinno ko sago moon fuutankoɓe fof natan aljanna min beltanimon min duwanimon o Abou Malick Thiam jeeya ko aali wuuri ko aali wuuri jeeyami eyi aali wuuri kadi ko wuuro subalɓe eyi lombi ko hakkude Guijilon e Dondu koye commune Guijilon min jeeya eyyi ko Abou Malick Thiam mbiyete min jeeyami ko aali wuuri toka sababu o ko ñalawmaji ñande 12 13 e 14 lewru mars ujunaji ɗiɗi e nogas e goho leydi ndi fof dilli wona leydi ndi tan leydi ndi e leyɗele baddaɗe kewol ha caggal leydi ko dillino leydi ndi wonde wiyeteɓe cooloji fof ina ndenda ina pottoya aali wuuri wonɓe nder leydi ndi e caggal leydi ndi toka holko saabi on ñalawma mboɗo andi kay Aboubacry Siddiga jarama on ñalawma ko balɗe tati o aljuma 12 sappo e ɗiɗi lewru ndu samedi sappo e tati e dimanche sappo e nayyi ñande min certi saabi batu ngu ko cooloji rewo ngo e worgo ngo fof jiiɗi yuma e Baba Bakel ha Ndar komin temedde jeeɗiɗo e sappo e jeeɗiɗo coolo temedde jeeɗiɗo e sappo e jeeɗiɗo coolo 717 eyyi 717 coolo eyyi min kawriɗo aali wuuri ɗo hewɓe hen gaari wona fof ari kono won hen arɓe hewɓe hen gaari addi min ko yidde yewtidde yidde haaltidde yidde fewnidde lappol ngol e moƴƴitinde ɗum haaldirde hen nandira e yidde kadi hollude ko amen komin fedde ɓooyde fedde nde kadi ko fedde fonde tinede e leydi he min kolla amen min kolla ko amen laamu ngu yiya min anda min heptina min ko wona ɗum ko min jiiɗi ko waddude audience e Macky Sall min kalda minen cooloji 717 coolo hayso minen fof min gardani woda men kam arɓe paale min kalda makko min jogui hujjaji min poti haalde min jogui komin poti yidde min jogui komin poti hollude yimɓeɓe min poti nawede makka
min poti jogade ko bourse familial min poti hokkede biyeji no passeport uji min poti hokkede machine ngaji min liggo min coppere min poti wallede kalisaji ko min miskineɓe hay fedde wotere ɓuurani coolo fedde amen nde comisi ko 1777 andi ɗum ɓooyi seeɗa tokat 1777 nden sosa sosi fedde nde batu ngu waɗano ko ngawle fuɗɗi batu ngu fuɗɗi fedde nde ko subalɓe coolagal subalɓe puɗɗi ɗum batu ngu fuɗɗa ko ngawle e on saha subalɓe ne mbiya yo ndemine mbaɗa batu eɓe gonde mawɗo goto wiye alpati yero kala garɗo o manta ɗum o jarfa ɗum o yetta ɗum saɗa jogui gawri ma walla ɗum ma guitta dokkama on saka ɗo ɗa ɗum yarata dokkama omo jarfa yimɓeɓe yimɓe ji ɗum beelama mbaɗimo hankkadi kaalowo o woniri noon ha 1977 ha batu ngu fusi ɓe mbaɗimo hankkadi e mantimo kanko kadi yo won kaalowo teddinowo yimɓe beltinowo yimɓeɓe kanko alpati yero ko dibo o yette o jeeya kogga kono batu ngu noon wanno ko ngawle subalɓe fof ndeni toon en 1777 kanko ko kogganaji ko dibo yette kogga e dibo yette alpati yero o wiyete joni noon tawde ɗum waɗama ko 1777 batu ngu watti kadi ko 1898 waɗi ko kogga 1898 batu ngu watti 1890 batu ngu watti ko kogga on saha kadi hawde ko alipati yero tokoso on alipati yero on warno ñande hen noode ɗiɗi noode o boɗejo coyi e norodo nejo tal omo pismoro subalɓe subalɓe fof garnoɗo addu koye mbaduji mum cakkude ene arde daneji batu ngu waɗa kogga ngun woni batu cakkitto 1890 on saha taw lappol ngol hankkadi darima wonti fedde kanko o alipati yero o dañi almuɓe kala nanɗo no wayni tan ummo wuuro men ara wiya ne yiiɗi wonde makko watte duɗel ni omo jangina lappol ngol yimɓe no jarata wonti lappol hankkadi cooloyagal fuɗɗi hankkadi ɓe ñalla ɗo ɓe kiriɗa so tawi batu waɗi so yangue waɗi ɓe daro e colloji yangue he ko addi cooloyagal o daro oya daro oya collo oya daro oya collo oya daro oya collo oya daro oya collo ɓe kuufa yimɓeɓe colloji ɗi woni cooloji dalɗe e colloji he colloji he hankkadi watti wiyede cooloji woni ɓe kuufa yimɓeɓe woni fof ko jogui ene hokkira ha wonti hankkadi lappol ngol dari jiɗɗo fof naata jiɗɗo ha yetti hande hujja amen noon hande noon ko yidde tan andinde yimɓe ko fedde nde ko fedde colangue nde ɓooyi hay fedde wotere ardaki min emin jiɗɗitinede gueɗal emin jiiɗi yiyede laamu e makki daara min emin jiiɗimo coolo fof ɗo woni ene wonde makko ene yiiɗimo surtout minen haalko min ngala sona kanko laami leydi ndi mboɗo heeɗima a jarama Thiam Abou Malick an woni koɗogal hande ba Mody ko haali ko belɗum ha wanima an mo ganduɗa ko mawɗum duuɓima ke an no feewi cooloyagal beele aɗa sikkino ina waɗi ko wi ko e beele fuɗɗima nde o wi nde ɗum kam baaba way kono ene ɗesimi jahde ni seeɗa cikkanmi ni koko hesɗe am e on banggue to banggue cooloyagal mi ɗoftata e namdal ma ngal tan ruttade e wiidemo kadi ni caggal nde fedde nde woni kadi fedde 60 dari ha jomum en dari gam rendatinde ko jogui ko ƴewde ɓedde ƴewde hol tolno mumen e holno jirate ɗum way kono koko hesɗide mataw ɗo batti ñalamu mbaɗɗon o ndendani yoga e cooloji ɗum way kono koko hesɗi kam eyyi ñalama o ko keso mbaɗino batu 2006 yoɓe gara ɓe noto min denda min jogo min denda feere nde wonno cooloyagal hanki hande wona gotum cooloyagal hanki hawri koye gacce ene huula ene herse sa sonima coolo mbiyata ko en mborama mun fof dado ene yiilo ko waɗanma cooloyagal ko haala nden fof ene heeƴa cooloyi nden kaala ko boni kaala ko ƴeɓɓe kaala ko fayi hunde fof ne mbaɗa hunde fof ne mbaɗa ɗum ko hanki wonno hande noon jamanu gonɗen hande o ko jamanu koko waɗi changement jamanu o ko wona noon jamanu hanki ni wayani noon hande kulol ala sa ƴattimen toon ƴattitte sa wi noon hunde witoma noon ɗum noon tawde ɗum yonti hankkadi yimɓe poti min noddodira min kaltida min ƴeewa ko wonno hanko min goppa min ƴeewa watte civilisation goɗɗo yimɓeɓe mbatta ñantade yimɓeɓe mbatta mbaɗo kiraɗe mawɗe mbatta haalde ko weeli e yo aɗa fundira e aduna o woni ko fundilami ɓuuri felilami nde wonno welde ñaame ɓuuri hadde woppe
e nder ñalawma he kadi mi teskima hen ko way kono Sénégal joopiɗa beela ko Sénégal fof waɗi cooloji walla cooloji ina waɗi tan diwan mo ɓuuri heerorede mo ɓuuri andorede eyyi a jarama Ba Mody a jarama seydi Ba cooloji wona Sénégal tan cooloji ene Sénégal ene Mauritanie ene Mali ko ɗo tan noon ɓuuri wonde e so wona ɗanniɗo heddiyan kadi ɗanngal tan kono ɗo kam ene ɗiito ɗo tan ɗi goni kadi kanji fof ndenndi minen fof ndenndi gati lappol ngol kamɓe fof ɓe gari ɗo ɓe gari Aliwouri nde ɓe gari Aliwouri aɓe tan ɗo kam gay jeeɗiɗi wuro amen no kamɓe gay jeeɗiɗi wuro amen eyyi mi hokkama gay ngaari Thiam mi hokkama ngaari wuro Alpha jungo wuro Alpha mi hokkama ngaari Samatuna mi hokkama ngaari Bourel Hadji mi hokkama ngaari Ngijilon yante gay jeeɗiɗi won sappo e ɗiɗi ngaari ɗum fof ko ballal yomi wallitoro hoɓɓe cooloji e batu ngu waɗama hunde dañama hen teddungal dañama yimɓe ñaami kaari hay hunde mankani e kadi beltima heddi noon han kadi ko no yimɓe darri ha pewna récépissé e mbaɗa carte membre uji e yo pewna pour oto lappol ngol waɗede sabotage so tawi carte ɗum waɗama joni récépissé carte membre heɓama mo ala carte al fof kam jeyaka hen a wawa ñakorade lappol ngol tawa ala carte ala jeyaka hen sa ñakorima min kalda e ma firtu fedde nde waɗi kono natirte oɗon jogui keesa mo ganduɗa min joguiɗo natirte saɗa natama jooɓa kadi saɗa natama keptineɗa gonko mbawɗa wuuro moon aɗa yiɗaɗo wuuro moon ɗo aɗa wawi ɗon hunde aɗa josodiral moƴƴal min jiiya ɗum min nannuma kadi jooɓa sa waɗi komin pamani ene waɗi jogueto fedde nde sali sa waɗi ko fedde nde sali ko min payma kuugal min pawayma kalis kadi aɗa dawa a fettotako ha wona lewru walla lebbi ɗiɗi ko taƴanɗa foof so timmi kadi jooɓa sa yoɓani a yalti en calmini ɗo waaɓen monsieur Camara en Amadou Sow en ɓenne ko cooloji kono tan ko duttotomi seeɗa haade mi ruttade e babam ko wonde coolo beela ina waɗi duuɓi ɗi neɗɗo wonirata coolo walla ko neɗɗo aɗa weela fof ne wawi wonde coolo cooloyagal ala duuɓi jiɗɗo nadde fof so tawi ene jogui hattan mum ne wawi nadde ala retraite kadi minen min ngala retraite min ngala caisse hay hunde min ngala eyyi ko lappol tan min jaa emin dadda komin ñaami fof min koota somin danima noon emin ñaago Allah yomin tawre cellal emin ñaagoro yomin tawre dañal min ñaagoro yomin tawre welti ɗum min ñagantuma Allah sono ñaganima ɗum Allah noon somin garema a jaɓi min ganda aɗa yetti Allah min jewdi ma min piiji ma ko min dañi fof min belto somin paarima ɓawni yeeso walla a wi hokkimin jiɗɗi komin ganda min kalda e ma ganda coolode laawo ko fof ɗum addat ɗum min duwanima ko jaam yomin tawre cellal e dañal e bellemma min gari a wiyade maskomi min kalda e ma ɗum nde woni haala ka ɗum noon baba noon Bamouda Diama e Thiam Abou Malick yewta nde laaɓi waɗi fayida ñalawma o a haali ko walla hen yimɓe keewi beele laamu waɗi hen ballal muɗum laamu waɗani hen ballal ɓe tini min enfin min jaame mabɓe par ce que won hen mabɓe tinɓe won mabɓe tini par ce que Haruna Moussa Dia tini eyyi min kalnimo min kalani mayram sebor kañum woni jogi makko ñaamo min kollini kadi min jiiɗimo eyyi duuɓi joyi hikka komin jokkodira makko tagi min jokkodira makko Sam Farba Jeew tan mo waɗondiromin maɓe makko eyyi mi tini kono ɓe garani ɓe notaki min Jaturu Ndiaye noon waɗi hen doole muɗum eyyi Jaturu Ndiaye ko guillonnade ko ɓi goto fan saɓe jangtaka bawol malaɗo on kam waɗi hen doole muɗum to banggue laamu eyyi ko ɗum min jii joni haali mbiɗa oɗon jiiɗi yoltude hujja cooloyagal to banggue bourse familial to banggue goɗɗo e banggue goɗɗo e banggue goɗɗo e ko nandi hen ko wona ɗum ko a haali wonde dañde on carte tawa oɗon mbawa ɗum ñagowade e ko nandi hen tokaɗo aduna tolni hannde ɗo hol yiyande wonde hakkude moon e bandiraɓe fotɓe ñaaguede ɓe beele hannde hokkannoɓe ɓe hanki almudagal e cooloyagal beele ɓenne keddi hannde eyyi ene keddi hokkannoɓe hanki ɓe andi haalko en mbi jokko woni jowowo kaɗo woni jogowo fellannoɓe hanki so konu dawi hanki ɓeɗo darata ko mayde heddiɓe so soynima ɓeɗo ne mbaɗe doga paata wuuro so gatti mbiya noon de kaari en maayi ɓen goni fomureɓe hannde ɓe jogoɓe gatta wuuro ne kalta ɓe ɓen goni hannde fomureɓe ɓe kala ko kannoɗo hanki
piya pellannoɗo hanki ene yeeya fittade mum pour yidde soode enɗam muɗum walla pour yidde soode ñalande ha bandumen keddoro teddugal ha nder bandumen ɓen goni hande e keddi hande ɓen goni moƴƴuɓe yontaɓe hande ɓe hande ɓe keddi en jetti Samba Sow mo ganduɗa kañum ardi dental ngal en jarnimamamo toka gartan goɗɗum ko heewani hande sukaɓe cooloji wonɓe nade ko bamude haal joni ko saabu sen jii joni ko wayno leele mbiyen hande ko bano Amadou Tamba tan woni ɗo yo Allah junnu balɗe makko kono en jiyani sukaɓe ɓe ganduɗa ko yimoɓe leele wawɓe lomtade nden so ayno terminal Boubès a tawat cooloji ne jooɗi almuɓe gay ne jooɗi jengge kelle ne jooɗi beele cikkuɗa joni joni o ne jogui sukaɓe cooloji wonɓe nadde a sikkani ko mawɓe tan goni hende keddi hande coologal ngal eyi sukaɓe cooloji ene naata kono to Fouta to ɓuuri wonde gaga Dakar ga duuɓi ɓennuɗi mi ari ɗo nawa duuɓi 5 joni walla 4 walla 5 mi ari ɗo taw mi gari lappol ngol ne fuɗɗo loode seeɗa woni ɗo ko Mbana ko mawɗo lappole woni ɗo ko Samba Yeru Sy woni ɗo ko Hammadi Bari woni ɗo ko Dawoudou Ndiaye ɓe nawa tan goni ɗo baaɗi hankkadi mawnama ɓe donki hankkadi dañde gueɗel no foti ni mbimi ƴeewa sukaɓe mi waɗa renforcé mi nanna ɗumen beele mbawa fabade ɓe woni nannumi Samba Sow nannumi Alassane Won nannumi Samba Ndiaye eyyi e Huseyni Jumde Allah ruɓum yaafo ɗum amin amin eyyi ɓeɗo tato hankkadi jaɓɓiti lappol ngol gonde mabɓe ne liggano lappol ngol beele lappol ngol ne wuura to Fouta noon sukaɓe naata hande sukaɓe naata ne naata on ko bamude haal nani gartan to banggue juɓɓude ndi to banggue on ngala kees mbiɗa ko keɓɗon fof on peccat tan son ceertiga sa sabanagam o so goto moon dañi hande kew on no cooloji holno ballirton ɗum haade on ngala kees min ngala kees so coolo dañi kew min garan tan min ñalla ɗon min joguino fof min ñaama aha min ñaama ha laaɓa so hiiri min kono noon de jiirumi ɗum ito hono ɗum wara eyyi noon min mbayi minen ko fedde nde wayi noon taw min jiiɗi firtude ko min cuwa tan beele mbatta beele mbatta dawol kam ñagan ɗon ɗum balɗe tati walla balɗe ala min mbatta meeɗan waɗi ɗum meeɗani amnay ɗum ɗo ɗum naatani amen taw eyyi ɗum dal ɗesi hawnade seeɗa e ha joni en duttor seeɗa tan o batti cooloyagal mbeɗa yiiɗi wonno yonta hannde baɗanam gila min o ganda tigui golle cooloyagal so tawi ko yettude walla ko yennude yettan min walla jendana min ƴeewa eyyi to banggue yettude yennude nde mi haalnima joni ko addata ɗum eyyi andi so tawi tubakoɓe ene mbiya être imi kikil soit ko wakkil fasino ko le commode mortel neɗɗo ko wiye ko waɗi fof ko maayowo tan tawde ka maayowo noon kadi anne a dawi ka ñaagude dawruɗa aɗa andi sa yettima sa ƴettima sa huuɗi sa yenni sa jali sa yetti sa woyi sa ɗanima ko arsike ma tan keɓata haal ko moƴƴi tan keɓa arsike ma jaada teddugal bande walla nanani eyyi ɗum woni haala ka so tawi noon a yettima e jaatike ma mo dawanɗa o hollima ka anda mataw holluma ko ala ko jaata ko ala ko woni walla ala ko firti welaka ɗum pour ko aɗa ɗay mum tan kaldo ɗum nde addata ko wiyete kaari yeeɗi to walla ƴettima ga ko ni ene amen ko jiiɓiɓe ne mbaɗa ɗum ene amen kadi joom haqqillaji en so a weyi noon tan jalla mumen eyyi ɗum noon woni lawol so tawi ɓe arema mboɗo yiilo ko dañmi somi dañi somi dañani fof kamɓe mbiyata haqqilla tawi kam mi yaha sawa kani mi yaha mbasen hamɓe ɗum woni lawol ngol kono ene hen kadi ene waɗa jiibu seeɗa jaafoɗa ne ɓurtino seeɗa ne ɓurta seeɗa ne jaafoɗa ɗum wona lawol bamoɗo eyyi won sikkannoɓe ni tan koma hanndi comme no baba winoni nani ko jomum en jahata hanti ha tolno e wone duuɓi hanti ala ko jaggi goɗɗum sona keddortoto tan ko wonde e meccal ngal wonɓe ganduɗa moy kono noon jagguiri ɗum eyo wona ɗum noon meccal ngal cooloyagal mi haalanma ene ko ɓuri hen hewde nananma hen tan ko gueɗe ɗiɗi yontede diwan men hankkadi andi ko rewɓe mbaɗata yimɓe ñagotoɓe ko rewɓe tagatma ñagade jonɗa e wuuro moon tan ko kewi fof wiye kaari at kewi fof rewɓe ne mbima kaari at so piye mbima ya ar piya so tawi ko ene dokka hunde mbaɗa e junggo ma so tawi kone peere fof mbaɗa e junggo ma ɗum rewma naata cohloyagal nde yontede e wuuro men ne nanna neɗɗo cohloyagal tampere kadi ne nannuma jiya tan ɓeɗo mbatti dañde ko ñaami aɗa tampi a remi a dañani a wi a dañani
a aynani ala hay hunde a yi ɓeene dañi hunde tan gara mbiya yo mballe naɗaɗane mbattata ƴe ko ñamde ni de woni haala ka hewɓe hen ɓe mayat beɗo ɗon jogui natirde min kam nani men ko tampere tawde min kalde tampere tan nani men ɗeɗo kam wona bewɗe ala ko tampere ɗo eyyi min kam beɗo ɗon jogui natirde e fedde nde fedde nde mbaɗani waɗi natirde ne waɗi hande kala jiɗɗo hen nadde nato fof ma yoɓɓa mi haalin ɗum Thiam Abou Malick yewta nde heddi ko seeɗa son kuccodiri janggo ñalawma ma aali wuure o darima wiyano ko dartako cooloji fof ndendi jolti hujjaji mumen so tawi on dañi ñalawma mawɗo ndi jaɓɓoto on son jooɗodima e makko hoko kalantama somin jooɗodima e mawɗo leydi o ko ardi fof min gamanmo min oɗon mbawi amde min mbawi min gama oɗon gamri kalis min jima min kollamo min jiɗimo saabu mbiyoɗon gamano Baba Mal eyyi voilà Baba Mal ko giɗo amen ko jiɗɗo Fouta ko jiɗɗo cooloji Baba Mal ko giɗo amen o yimmin fof kam min kalis forme ko minen ko noon eyyi kala dendal programme waɗi ittan kaali rokka min joni so jii makki somin jii makki min jiman min gama min kollamo guetorɗeje ɗe o coolagal waɗata fof min kollamo o yiya tan ni tan eyyi min kollamo o welto so welti min gandimo kam min jiiɗimo goho ko haalpulaar ɗiɗi min komi kaw makko min jaami ko Aliou Aliou jeeya koye komin guiɗi ɗon mi ala dimo min sowona sebbe a faami kadi guiɗi ɗon ɗo jeeyaɗo ko wuuro ñamani joɓeɗa ma ñamɗa fa yoɓete galle fof mo ñamɗa guiɗi ɗo yoɓete ɗo no jeeya ɗo ɗum makko jeeya min komin kaw makko en somin jiimo min kamin jiiɗi ko laamu min jiiɗa yalto laamu ngu eyyi ɗum noon somin jiimo min gamananmo min pijananmo gamananmo haw welto kadi min gandi ñande o teddinen min cooliyaka ñande min kewan kalis somin jiimo ñande min kewan kalis somin jiimo Thiam Abou Malick heddi ko kojomaji seeɗa Allah jarama jabde arde notade ɗo e Piindi TV gam haaldude bandiraɓe yettude ñalawma o kala bannoɗen hunde Allah jarama en jarni bandiraɓe arnoɓe en ñaguima kadi cooloji ɗi ndeɓe notto e miijo hono miijo ma ngo ko dental wawi ceeral so yimɓe ndendani mbawa dañde hay batte hol konngol ma cekkatol faade e bandiraɓe ganduɗa ne nder leydi caggal leydi ha tengti ɓe ganduɗa ina jiiɗi ko mbatton ko saabu hay fedde wa saabu ɗon jogui wallahi a jarama Bagui Siddiqui faade fof min jetti fuutankoɓe wonɓe leydi ɓe wonɓe diaspora fuutankoɓe sa yi cooloyagal darima ko fuutankoɓe mbaɗi noon fuutankoɓe cooloyagal arani ko Fouta arnani hay goto fuutankoɓe tan jeeyi leñol ko noon ne wawi natto en teddina min nafa min kono yiiri kam ko fuutankoɓe ɗum noon min jetti Allah min jetti fuutankoɓe wuuro ngo e ladde nde kamɓe wonɓe diaspora ɓe min jetta kala min jettaɓe gati so wonano kamɓe e Fouta tanno heeli ɓe daadi eɓe tiyaatiɗi eɓe mbayi Fouta ha yooɗi hay goto heydani hay goto holani hay goto ɗomɗani ɗum kamɓe wonɓe caggal leydi ɓe mban noon en mbiyo yo Allah junnu ko mabɓe ko amin amin eyyi ko wona ɗum ko oɗo a sottimo mo natirimi ɗo programme o waɗama ko Demba Abou Demba Hamad Racine Hamadi ko Mouta Demba Hamad Labba ko Ali wurnade ko ɓiyam woni ko Italie ñande programme o heddi hen balɗe lewru woturu o yi togade mi womnama o mboɗo nelduma a sotti ko natirɗa programme ñande hen on jiiɓe ɓornoɗa woni oɗo a sotti ñande hen oɗo ñande hen o ɓorna toka Abou Diop eyyi Abou Diop kay ko kawon Abou Diop ko ɓi nene mama Coumba Amel Banal Soare Coumba Sira Kouli Modi Poule Jalwal Jamlami hako jontaɗo amen ɗo no feewi miñi ko ene Congo ene wiye Ablaye Demba Diop ko ɓi fato Ibrahima Amadou Samba Alfa Ali Hammi Almamadou Kande jomannaɓe on waɗi gaari yoto Samba Kande waɗi gaari joom wuuro amen Abou Mama Siley Moudi Alfa Ali Hammi Almamadou Kande jomannaɓe waɗi gaari a faami galle joɓɓe waɗi gaari an kaldanmi de eyyi yero Samba Kande waɗi gaari oɗo Demba Diatel Dunguru Alfa waɗi gaari Aliou Samba Siré Mamoudou waɗi gaari anani ɗi keewi eyyi woni gay ha woni sappo ɗi gaari Abou Malick Thiam golle ma jooɗi peele jarama a yeeɓi hen koɓe Piindi TV koɗo galle ngal ɗo dawal e ballal ɓi men ba Mody Ba en jarnima bandiraɓe Piindi TV rewɓe o suwaɓe mawɓe en jettiɓe jettoji ɗo fuɗɗima ala ɗo haari ko ɗo ka ten ha lawol ngol so Allah lam ɗo jaaɓi